assalamu alaikum bandirabe yebiyankobe ayaw halirde radio television fulbe international on calminama on juurama dum woni fo woni eno woniri kala dum ko caggal tigi ne jettuden joomiraade jom bawde badon wela endo welira ha nyoddindo hande hudo palato e julde ne laadal sallallahu alaihi wasallam ko non kadi calminirten hilifaabe diine aad ha ni tigi e ardibe galle o en liggorobe do en ha e cameraman jihani e montraaji en calmini moni fofo hande non en ngari e roger men adande wiyetende emission yewtere men mutal nangi e yaadude hono Abdoulaye Moussa kebe chroniqueur meden alaanu batten wadde en tottam kongol o salmundiray bandirabe Abdoulaye Moussa kebe salam alaykum wa alaykum salam salamata dia non mi salminim kono kadi mi yettim en tammi e dennangal bandirabe kala dum ko caggal yettude Allah e joldi am Muhammad sallallahu alaihi wasallam en jetti jinnabe no feewi wiide nene baba jaaram ñaagnaade Allah kadi ya mojjere to be ngoni to wona foftal mabbe hala yowmi dini en calmini khilifaabe dini khilifaabe ya adande tawdo e ngandi dande fayodinde den rengo ha tin kay din l'islam no kemini wiide salminde kadi ya yebi yanko men ha ni todo men no suivre de plateforme YouTube kambe kan ebe keppi non yewte ndew arata ni go dum weli kam hen sala wala ni ni da ni tigi yewtere men hande mutal nangi roger men adande eden jewta hen tobbe jidi de ganduda tobbe men adande de wona to ko nyalawma hanki o taw ko nyalawma tigi teddiniraado lekki dum on non ko nyalawma gendiri o welner nde non wada ko to Touba taw non addi dum ko hore joli di hono ko siti jommay fay kadi taw teddinira on don nyalaw ben ko lekki mango ki on dum tigi on ni teddinira on don nyalaw kanko tigi awi lekki ngadan ki men jewtu hen hano hanirti ni yen topper men adande de rewnde hen de mbiyen wonata kanyum ko al hali je chatele tigi de ganduda jaydeji di en ngura dum en yogo e jaydeji ni de bi tigi kebi dartinete mbiyen ko do wonata yawter men ide bere ko yewte emission mon mutal nangi mo ganduɗon kewe wirini oɗon boyi ɗum mo fadde ko hen hande jewteten kewe no mbimami ni yan e tobbere men adande hanki tigi wonno ñalawma gendi jo mo ganduɗa tigi taw ko awgo lekki mbiyen taw noon teddinira on ɗon ñalawma ko lekki mango mo ganduɗa tigi yuɓɓinama toon to Touba taw awi lekki gadanki ki mbiyen ko hoorejo leydi ndi Basirou Diomaye Faye kebe holko mbawaɗa artande yimɓe on ɗon ñalawma hanki mo ganduɗa waɗama ɗo e Sénégal taw ko dawal capanɗe nayyo biye go taw capanɗe nayyo biye go machallah jaram salam no biɗa ni kadi ko yewtere hono tonggode meɗen adande bandiraɓe fo kadi ina bisma hen no fewi nde tawno kala ko wawi kewde to banggue actualité to banggue joljole ɗum kadi inchallah foof ko ɗo hen kewata ma invité ji noon gar moni kala fannu mo yarato kadi sa dépend e kala no actualité no ardi kadi inchallah ma en dañi hen kadi ɓe ganduɗa kadi ko harle ɓe ganduɗa wodɓe fayida ɓe mbawa kadi ɓoltude no fewi no fewi no fewi ko wonande ɗeɗon toɓɓe kadi yettudema e jarudema to ko yewite ɗowgo ndeɗon yewtere kadi machallah ka journaliste international journaliste nana ko neɗɗo mo ganduɗa kadi min keeɓi rendude kadi ya plateau ji kewɗi to banggue télé ha to banggue radio to ɗum kadi ya machallah so tawi waɗama kadi e gardigu ɗowgo yewtere mutal nangue machallah kadi mi yettima hen no fewi no fewi no fewi artude e oɗon ñalawma mboɗen ndiya yimɓe foof jiɗum kadi rewde ɗon waɗa félicité waɗa kadi remercier omo ganduɗa ko son excellence président Basirou Diomaye Faye saabu kam ko waɗi ko firti ko moni kala yo ñambuɗum ko waɗi ko firti moni kala yo ñambuɗum so tawi président yeehini e levé de couleur e ko nandi hen artidam wadde firti ko onon dilloɓe hen ɓe onon wonɓe e nder e nder nokkuyiɗi wonɓe e nder taaridi onon pot ɗum hani kadi ñambuɓe ñambuɗe ɗum sukaɓe ndewa hen mi wi nokku walla ville walla teeru foti ko fofte woodi no neɗɗo joguiri ni hinere jogui jofmuru ina foofa laamorgo so tawi fofani faɗɗoto holko woni joofe laamorgo woni lekki so tawi yimɓeɓe mbawa wadde ko wiyete ko espace vert yo mbat ko wiyete ko ha hani kadi jardin public ko ɗon nokku foti fofirde hande sa ƴeewi tan Dakar hande holto woni joofe Dakar holto Dakar fofirta ko forêt classé mo mbawo heddo hen noon e kiɗo lekki mbiɗa kadi mangowi moni kala ina foti hen ha hani kadi jangude goho ko arbre fruitier
ko ledde de ganda hande ko ledde nyamateede bide heewi de fudan ko so tay biyam ne biini gawo ni wa kinoji jabe gaw mangoje ni dum de wuri heewde garta yo banana aawi dum de wuri heewde garta ha jaabule e murtore kam nanduna ha keewi e mekade mangoyi ko signe lekki ummiki tondo tiagal leedi ha tengti e leedi end ko ton mangu ummi ina tawe kadi e laddeji pakistan ina tawe e laddeji indonesie ina heewi wadde kam firti neddo hoto wi tan walla leedi hoto wi odo ene produit waawa fudde e leedam salamata jaa e jamaanu hande mo gonden hande leedi ina jaba sa dépend e produit ji batteedi hen so tawi a aawi kullon walla ko nyaamata ari e songa hande ina wadi ko wiite ko insecticide fof so tawi toppitaama tan vraiment ma ngurnameje dañi hen e ko non tigi no bidani kebe lekki ne heewi nafoore e ganni ni kam lekki ne heewi nafoore ko tuwaye wonde fof ha heedi ha tengti kadi e lekki ki ganduda taw ko firwi so ganduda so tawi jibini ma hutore ma nyaam hen ma safru ma won ko safri kobi maango kadi won ko tiafrata kadi eden gandi lekki kadi ma so tawi tigi toppitaama roosama wadama no foti wodi jaggireede yen ha wadi buuri kidom ubri kadi ma naf parce que ma men jodo hen mbaawa wadde hen gedum en kadi lekki no bammal heewi wide ni ina falo ilam ina adda ubri e cellal balli dum non fof wadde ko nafore lekki dum non wadde so tawi tige horejo leydi ndi ardi mo on don nyalawma ko fartange wonande senegal na fof kadi ko senegal na fof ina poti darade hen nyamba hen yimbe foni poti awde ledde sabu ledde ina nafa meden gila to bangge weyo ngo won ko nafare hen gila to bangge dunguji di hen won ko nafata hen sabu saaji wi yimbe ina cattire saha toboodi so tawi ledde gaawa ma cari ma dum dum fof ina fooda ina addan yimbe toboli hen ina nafa to bangi gilay jawdi na makay na nafa e yimbe to fofaagu men ina jillira kadi ina bamta saka non ko maango ina way bamtu dama to bangi ma nyaam hen to bangi nguura ina way bamtu dama so tawi a yeeyi to bangi faggudu ma won ko naftirda dum gedel gongel wadde ko initiative wala mbiyen hanki ko yubina do ko hunde mawnde ko hunde bamtore ko hunde tigge wallitonde e bangeji fofen kadi kebe tawtarama din on don nyalawma mbiyen kala dilobe e fannu lekki yen san bi non e dem bay addude oje forêt yen do ben fof tawtarama on don nyalaw ben jeya e ganduda ko wallobe yimbe no ledde de bamtori yen renobe ledde dum non wadde ko hunde mawnde kadi e wiide yimbe be yo toppito ledde de yen yo toppito awde ledde so gawi ndoso dum en sabu lekki kadi hade nafdama il faut balladum nafadum woni hollum sabu do gawada dum ne famdi do ko ma ndosa dum toppirada dum ha mauna de wawa an bawa an ne naftoraade wadde yo yimbe be ndaro hen toppito ledde awgo ngo gilti dosol ngol e fofen ha ledde de bawa mawnude nafa men den Abdoulaye Moussa Kebe awde ina webi awde ngasa leydi pika leydi hankadi ya jetta pelma jeltina leydi ngawa adan ko sedi topitade no wodi sala hol no foti yimbe après wonande ASJ wonande sukabe wuro ha njaha parkoji wala njay oje foré nyaago ledde wala bu ganda ka acteur développement wi alay sago wuro ngo wadde lorgo ledde kala bet kala place publique awe haydum addete ha e der damal gallema biida topir biida tan sar jogo lodema sabu Allah jittay ko siwo kam ndosa dum tan biida mais ada wirto lekki gauche et droite ada ya ada arta ada ya te arosara te so tawi no biida ni so tawi tan a topitimo dum ma walle go to bangi bubriki buri hen famludi di tidi didi to bangi ha hadi me cialla to bangi safara ay nyane biida hala mbimi so tawi yimbe be gandi lekki ko nafanno a yita do en seppoji walla yimbe ina biya maire tan yo wad démissionner walla ina bar erango faade gouvernement faade état hande ko yimbe ngoyar ko wiyete ko érosion côtière érosion fluviale no mayo harango walla maye wel ngo no nyaabirni kodorde est ce que ar andi budget mudum pour pewna ko wiyete ko ke mana mir ke roddo falo maye ngo walla falo edo dampej ina heewi de heewi kay te pourtant wonande nokkuji di ganda hande ina jimi e mayo so tawi be lelnino tan to bangi dum en reboisement moral ngal so tawi wadam go lekki ma artir leydi didi falo dam don diyam eye ma nafde eye gedel gongel hande ko halte do enako me de hendu wari amen poussière wari amen désert ina lahe ina wudde lekki ina falo ina habo ko wite ko dum en désert gedel gongel tata biwel ngel
koto bangi ha hande kadi yimbe na goyto tobo tobani ilam ilani jawdel amen kedi yimbe nyamata wallahi ayi dubai nyande hen ko wanno ko ko ganum dubai wonno ko e desert ko nanto en dubai ko fof ko desert wonno awa kala ko woni ton ko artificiel kala ko woni ton biimi ko artificiel fiyona ma handi yimbe fof to bangi labal to bangi taridi mabbe ina jidi nyemtindi dum nyen nyemtindi dum hande so tawi e be jogino hande ledde wala nokkuji kala to lekki burma wonde kala to laddeji wala dundi burma hewde ko don buri wawde tobde holko sabi dum parce que ko ledde de poda dum voilà dubai yo mankire tobo nyande fo duuli ina joga ha biya tef mbirto dum en mbirto grade ciel mbirto etesuji mbirto ha hadi kadi aeroportuji holko mbadi be jetti ko produit chimique be mbadi e der duuli de ko tobanno duubi no gas yuppi e nyaloma goto parce que e der nokkuji meden hande so tawi moni kala yimbe be hewbe hen demani wala so tawi men soñama woni ni ene kade nanudu men jawdele mumen den jawdele hande nyammitu men ko jambere no pamirta lekki mirtuki fof yetta jambere ma jaha ara fejjana boti wala ara fejjana mo ene bey so tawi ada feewno falama ada howa galle ledde de kadi koje de kadi koy ledde mum moto wadde hande sensibilisation mawdo il faut hen wadede mbide heewi halde hande holko jobote hen eaux et forêt est-ce que e be jogi to bangé kral lagal wawde yaade e ndedido nokkuji pour habade dum eaux et forêt nanguma hepta jamberema an neddo pejjanodo holko fayema don ko hala est-ce que a fotani jaggede payda hisugam ko amal wala payda dum wayno kuli woda ko fayema sa lerot ledda wala sa nangi dedon jambere joom wadi jettu dum jambere wonde kadi ko hen kadi wayno wura ruttoro wadi ina heewi dum wayno fannuji ko di en ko kam vraiment wadi erango faade amikaluji di sukabe faade ASC di nyande kala ada nana gure ina jubbina ko yide ko nyaldi final 72h wala ha hande kadi ko nande journée concert e gede bar non dum kadi jobe battu hen no fewi sabno hande ngodon yoro ko teskano ko hitande fatata ha hande fudankobe ina cimtu dum mais ko enen baawi yewde hol peje de batten ngam tigi yimbe baawa danje de ganda hande kadi nokku de ganda bar yobbe no cadeede ko non tigi no bidani ko yimbe sukabe de ina badanno dum kono ko buri hen hamnade ko ala rewindu kalande awa joko topirande woni ko wodata dum tagi toujours so lekki ki awama tan fawara hel yontere ki maya parce que ko fuuri wurnde ko wadaka hel siftinde gorel gongel e on don nyalawma angu lekki e dem bayi wide kanko horejo o arti hen ni to bangé hirjino ngo kalango andinde besngu holko woni nafore lekki lekki kadi holno yimbe poti dum topitorade hol dande yimbe poti dorade ha lekki ki wawa bamtade ha lekki ki wawa naf de yimbe be yalla be siftinde kadi den don on don nyalawma biyen kebe bami bawri mawninede do e Senegal ko gile hitande ujunere e temedde jenay e capande jeetati e tati wadde biyen boyi ko lekki ina mawnineyen wadde gilanden hitande ha joni eden bayi wide kebe furino burdudu hande Senegal fotino burde do yen to bangé ledde fonno kala do jaada nokku e der Senegal tawa ara tawaton forêt classé mbiyen wala tawaton nokku ledde tan spécial koko awane topita kon sabu dubi no capande nay e go hande famdani gilanden ha joni wadde cadele ina jiye to bangé topitaade ledde en cadele ina jiye to bangé lorngoji en cadele ina kebe et cetera wadde non yonti hankadi yimbe be pinana dum yimbe be pamana dum yimbe be kadi nganda yimbe fof dendi lekki ki soki mawni ko wana goor naftorto yimbe fo ina mbaay hen naftorot hay jaho haaji mum ne waawi wirto nange ne wuli jodo hen hebo buubri wadde non yimbe fof yo tinno topito haango lekki ne nafa ina walla non wadde hay fi ina wadi system ne wodi mo jogi ko autorisation ina wadi system modum yi mere tagani kay kono leydi ndi wattora hen yo wad renforcer sécurité o en même temps wad renforcer be ganda ko eaux et forêt wodi hande sajiwi hande trafic de bois dum ko problème ganda hande ko mawdo te hol ko sabi dum yimbe hojobe jiyalekki choppa
dacca do wada jonta seeda yora mbada hen jengol ngara jatta yulbe de eh foni heewde beli heewno wiide heewde so tawi camion ngaji ledde kadaama yaltude Senegal wala kadaama nadde e lamon go Dakar sa yam dan go prit wada enquete de ledde kam holdu ngumi 30 dar jodi non pourquoi non yimbe be mbaawa wadde contrôle didon camion ngaji yulbe pourtant sardar ha heewa nata Dakar bangi yo bang ya yebit moni kala sodo mo sag mo kebe sahani jow men nangé kono nangugol gol ko nangugol gol ganduda tan entre guillemets ko muhurma parce que sa jewi an poddo kam poddo nangudo nawadum to feuri yettade hu an jeyde julbo wonno baddirton tan woppere nawa julbe maada wadde yim don doone hoore mum ko sadende ganduda ina wure e der leydi ndiyan yimbe fo ina poti fodde hen neddo hada ka yeyde julbe kono ar fori jogade autorisation yeyde julbe ina wadi kayraaji mum sa hebi din kayraaji ada wayi liggade e yeyde julbe sa hebi kayraaji ada wayi fejjude woni e pejje hay dum na yamira hol ledde pejjata lekki holdo de tolnoro mbaawa fejjude tawa a leftaniki hen a bonnananiki kadi keba hen ko jidda hen dum fof ina wodi kono himbe be dewinta ko dum don kanyum men so cokliran ko yo cioppuran wonda so yidi ki wiltira so yidi ki wasa wiltite ki haa don alors ko an instant o don mo naftori dawo andu jango e jankam sa arti a naftorta ko parce que abonni non wadde kebe tawta do juldade sale beete hen set do bangi o don system nyanne kam do en emission woni wi tablo Moussa kebe an ko ngonda espere ledde ni ko non tan pejja ha borta bajol enen jaraten hen ko sentiment meden yomi fejju fof ha heba fobre pour mi hubba legal ngal walla mi taw lekki ina dari mi soppa baaji di dum buri yawde warde lekki amazoni kala ko woni do hen to bangi dereji fo yuji di do hen hande aduno bimi aduno fof hande so tay ina fofa so wi no mo couche d'ozone gasi oxygène gasi